KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hande koyɗen yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal rafiji mboros wawa hollude en caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yo Allah rukken kadi tawe ɗo saaha mo wuuri yaɓat kenelaɗo Allah hanken mbaɗi fêté 63e anniversaire mo ganduɗa kañum woni indépendance mo Sénégal gila 1960 ha joni ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ine jeeyani ko ɓuuri tengtude hande jayndeli kewɗi ko hen arti goɗɗum ko ganduɗa ete natti hen woni gueɗe Idrissa Seck e wondiɓe muɗum e nder parti joni wonta so Allahu lamdo jaaɓi non tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe en mbatta sona udditirde jaynde gendire le soleil noon arte koye défilé hanki mo ganduɗa dañi on ji gardiɗo leydi ndi ne dari tigi ne forti junggo ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ko noon tigi hanki Sénégal mawnini 63 ɗi ganduɗa ete dañi ɗum indépendance walla jeeyi hoore muɗum ɗum noon woni guila 1960 ha 2023 ɗum noon hanki ɓe mbi ko célébration mawɗo dañi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ko wayruno yiyede ɗum noon garene jaynde le témoin noon e oɗo subaka ari tan ko wiide armée o kay holliti doole muɗum pari noon gam tan haɓade ko ganduɗa ete kañum woni insécurité e nder leydi meɗen walla wat boniyankoɓe ɓe ganduɗa ene jeeɗa ummade yande leyɗele ɗum noon woni ko ɓe kolliti kamɓe le témoin caggal ɗum garene jaynde las oɗo subaka noon ari tan ko wiide Sénégal holliri force muɗum woni doole muɗum tigui ɗum ko hanki wonno sabu yama to banggal militaire to banggal matériel to banggal camion ji autoji motoji ko way non fof hollitama hanki armée mo ganduɗa ete woni armée Sénégal e défilé mo ganduɗa ete dañino on ji tigui natal Idrissa Seck en kalino ɗum joni fuɗɗorde kanko Idrissa Seck noon ɓe mbiyete e tan yalti e post Facebook waɗi sabotage uji ganduɗa ete addama hen gueɗe ɗe ganduɗa haalama taw wona gonga garene jaynde Sud Quotidien noon wi gardiɗo leydi ndi kay wi udditi dame muɗum gam ko faye jaam walla yewtere hakkude makko e lundiɓe ɗum noon koye konguɗi makko jeeya caggal nde o waɗano discours à la nation ɗum wonno tan ko ñane altine jamma sabu ne anda ñane jamma 3 avril foof ina waɗe yette discours mo ganduɗa mo huccita e population haaldude e muɗum ɗum noon o wi caɗele gonde nder leydi ndi ha tengti hakkunde makko e lulliɓe kono noon ala mo añi yewtidde ɗum woni konguɗi makko nder jaynde Sud Quotidien garene jaynde les échos oɗo subaka ari tan ko wiide Idrissa Seck kay kanko tigi ene wawi wiyede so tawi hakkunde makko e Diatara walla mbiyen Yankoba Diatara so tawi yiyete ko dewgal wonno ne wawi wiyede tigi koko tan gasi ɗum ɗon noon sabu ɓe mbi ko kanko poste mo tottuno Yankoba Diatara kay o itti ɗum e juuɗe oɗon
ɗum noon woni ko ganduɗa yete hande heewi sutti haalaluji ɓe mbi gardiɗo leydi ndi holliri hoore muɗum holliri doole muɗum kono kay noddiri to banggal dialogue woni yewtere ɗo e nder leydi meɗen hakkude makko e lulndiɓe walla ɓe ganda ene keewi surtude kongude payo e dow makko garane jayde vox populi ɓe garti ko hakkude Idrissa Seck e Yankoba Diatara ɓe mbi noon tekre luuɓi tigui hakkude mabɓe saabu kanko Idrissa Seck noon to banggal troisiéme mandat mo Macky Sall mataw tan ko ɗon addi caɗele hakkude makko e woni hen wonɓe e nder parti makko ɗum noon hande jayndeli ɗi dawri ɗum tigui e oɗo subaka kono kay ɓe garti yete e konngudi oɗo mo ganduɗa kanko kay woni Khalifa Sall o wiyete ko fayi to banggal république walla heptude to banggal ganda kañum woni dialogue e ko way noon eɓe tan ɗamini heftude ɗum walla ruttitade hen ɗo e nder leydi meɗen Sénégal garene jayde l'observateur e oɗo subaka noon wi tan ko défi majeur tigui ƴewtinda kono noon ko défilé mo ganduɗa ko ɓuuri hen ƴewtindede woni yete fewdama ha fewi te kadi rewnama e lawol ɗum woni konguɗi ɗi ganduɗa walla ɗum woni ko tan l'observateur dawri e oɗo subaka ɓe garin ɓe jeehi noon toon to diwan mo Kébémer ɓe mbi tan won oɗo kañum nanguira tan ko konguɗi ganda suutino ɗum fanude ɗum e tan président de la république walla palais de la république saabu wi tan ko palais o koko foti duppede ɗum noon saabi kanko ɓe pawimo juuɗe oɗo saaha garen ha joni jayde libération noon ari tan koye gueɗe Ousmane Sonko e toon to ganda kañum woni hôpital mo suma assistance ɗum noon walla mbiyen hôpital mo SAMU ɗum noon woni caɗele ɗe ganda yete ɓe dañi ɗum ɗeɗon caɗele noon ɓe mbi ha joni aɓene jokki noddude docteur eɓe toon to ganda yete kañum woni suma ɗum ɗon noon wattindiɓe noddede ɓe wiya kanko procureur wi ko ɓen yoɓe pawe juuɗe oɗo saaha kono noon kamɓe docteur ɓe to ɓe nangunoɗo ɗon tan ɓe nangui wiide ko secret mo ganduɗa yete ɓe potani yaltude ɗum ko faye dossier ji mabɓe faade client mabɓe walla tan faade mo ganduɗa kañum woni moɓe cafrata ɗum noon woni ko waɗa e nder jayde libération garene jayde stade coftal ɓalli uddata damale oɗo subaka ene anda noon kanko oɗo mo ganduɗa kanko woni ɓiɗɗo Sénégal Ferdinand Coly kanko noon omo dañjuno haala tigui hakkude makko e oɗo biyeteɗo Aliou Samb kamɓe noon mataw koto banggal leydi immeuble uji wonno ɗum noon dañi duuɓi 7 kanko Ferdinand Coly noon o wi o ɓooyi fadde ko way noon kono oɗo saaha Allah hokkimo gonga ɗum saabiyete on noon fawama fawde yobde makko tolne 800 millions woni temedde jeetati million ngaji ɗi ganda yete amo foti yoɓede ɗum kanko oɗo mo ganda kanko woni yette Ferdinand Coly hakkude Barça e Real ɓe mbi noon koko ganda yete nani faade te ko match mawɗo jogorɗo dañde walla tan ko faye banggal mabɓe équipe aji ɗiɗon woƴi jayde stade hettiyanko ɓe ko ɓe joni udditen hello wonko sallahu lamɗo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe ɓen ko ɓen mbatta sona noon arde hello wongo difile o ɓenne dow jaam yiyama ato faye banggal armement ɗo e nder leydi meɗen Sénégal hollitama hanki ko wiide tan yo Allah rokku en kadi taweɗo saaha mo wuuri tawa Sénégal noon ene ɓuura ɓeyditade e to banggueji foof caɗele ɗe Allah fawtana en ɗum noon yiyama tan hanki discours mo gardiɗo leydi ndi hecciani ko haali hen ko heewi walla mbiyen ñane altine jamma ɗum noon ene jeeya hen ko fayi gonki ɗo e nder leydi meɗen ene jeeya e goƴa makko woƴede sukaɓe ɓe ganda kamɓe goni sukaɓe leydi ndi yiilade liggey kono kadi wadde renforcé to banggal ndema e ko way noon woni konguɗi ɗi ganda o suutino ɗum ha tengti e défilé oɗo goɗɗo banggue o woni kanko Idrissa Seck nde landa makko saabu noon ko heeɓimo hakkude makko e Yankoba Diatara haalanoma ñane altine journo ɗi nde jaltinde wona tan
tan hakkunde makko e Yankoba Diatara kono woɗɓe ne wawi wiide ministre uji makko ɗiɗi gonde e gouvernement ɗi fof ne wayno tekkere koko woni lubde hakkunde mabɓe so ƴewtindama noon Idrissa Seck ne wowi lawol ngol ɗon sabu so ƴewama hakkunde makko e Déthié Fall ko wayni adduno ɗum yete ɓe dañi caɗele ha Déthié Fall yalti waɗi créé parti muɗum oɗo saaha wone gueɗe muɗum jeeya e lulliɓe ko way noon kadi nene yiiɗa arde hakkunde makko ɓe ganda kamɓe goni Yankoba Diatara e wondiɓe muɗum e nder gouvernement o ɗum noon so ƴewtindama to banggal analyse ne wawi wiyede mataw ko yiddemo walla tan yiddemo mataw arde e banggal troisiéme mandat walla wadde posé candidature makko yiiɗi addude ɗeɗo caɗele saabu ko way noon ɓeɗo ni goni koye liggey mumen oɗo saaha e ligganade leydi mumen mataw so woodi ko dañe nder mabɓe hande ɓe jiiɗi yaltinede gouvernement e ko way noon wonata ko weɓata goto fof noon ne andi ɗo nafoore muɗum woni ko ɗon tan woronto wadde noon ko gueɗe ɗe ganda ina ƴewtinda kanko to banggal Idrissa Seck en tout cas ɓooyata mataw ande holko saabi ko way noon saabu o wino so korka ka gasi walla so feddal indépendance o ɓenni mawo huccite saktoɓe kabaruji ɗi o haalda e mabɓe ko fayi mataw ene faade noon ko fayi e 2024 beele o jeyete koye candidat ji walla ko way noon en tout cas dal jeyedemo e wasdemo jeyede kam kanko Idrissa Seck poids mo waɗanno pesé to banggal politique ustimo no fewi ha tengti noon ɗo joni so yiiɗi waddude kadi yimɓe makko o yiiɗi so yaltinde ɓe ɗum ɗo walla ɓe ni jaltina koye mumen e nder landa oɗon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe onon haqqille moɗon ne faade e nder commentaire uji ɗi yo Allah waɗanen jaami kisal bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗone no banggal caméra to ko Mansour Sow alias Thiat wondude Djiby Dieng e Alassane ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe to banggal montage to ko Ali Fall yo Allah waɗanen jaami kisal ha gongol so Allahu lamɗo jaaɓi. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.